Jam hiramon pendiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare habaruji mon e ɗemgal Pulaar. Titruji men ɓurɗo mawnude ko tonto États-Unis puɗɗorɗen non ma jaton to Maison Blanche fayre wonde toon hakkunde ɓeɗo yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral ɓe ganduɗa kanko Elon Musk wino so jabaki lettres ko ceekreɓe e kadi hol kadi réponse mo kanko Donald Trump roki. Hono kanko Emmanuel Macron o wawino kadi fottude Donald Trump hande toon to Maison Blanche yimɓe noon kadi ma dutto e conférence mabɓe presse man mbaɗi nde kuccide janiyankoɓe koɓe kaali surtout ko fati Ukraine. Habruji men international guidoɗen ko toon to Ukraine toon to Nations Unies résolution wotama toon pour condamde guerre kono e wayno États-Unis jaɓani woti contre résolution tawde résolution ne yenna Russie e hande toon to Ukraine en ɗamina hono kamɓe États-Unis fuɗɗima wiide wonde ko kala kaɓirɗo Ukraine rokkano toon yo artir walla yo dartin ɗum kono ene wayno kanko président mo Ukraine o siftini États-Unis ɗeɗon kaɓirɗe wona kaɓirɗe luɓal ko kaɓirɗe dokkal. Habaruji men ma naw en toon to Sénégal ƴeyan kadi hono toon to Sénégal hande ne wayno justice kadi en ɗaminama hucci tan kadi hono noddude hono ɓi Macky Sall biyeteɗo Amadou Macky Sall e kadi e yimɓe woɗɓe ganduɗa tarinoɓe Macky Sall ene teskita kadi oɗo sadio joni hono farba ngomi seela mum gon koye fewnitade duttugol muɗum ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru toon to tribunal man jokkodiri joɗiniɓe men toon to Mauritanie ƴeewa kadi rokkande résumé hono pottital kanko Biram Dawul abeyte e janiyankoɓe e surtout ko fati e dialogue noddaɗo toon to Mauritanie e caggal muɗum ma keɗo kadi Abdourahmane Guissé toon to Belinaɓe ƴeewan kadi ko addan ko fati e jokkodiri ɗo wadde toon non ko toon to Mauritanie ɗum won titruji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma gara datuji muɗum joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare jaam hiire mon donc siftindon tan hono kanko Donald Trump ene wayno jaabinoma hanki yimɓe ɓe ganduɗa ni ko yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral ɗum noon ko agence uji wayno leydi guila FBI en ha e département d' état wonde wiyanoɓe wonde so tawi o ñalawma altine hande ari jabtaki email mo kanko Elon Musk mo winduno pour namdade goto men fof holko waɗi yontere ɓennude komo ligguey ene wayno ko firti ko jomumen ko seekaɓe kono ene wayno ko hadde makko kanko Donald Trump jabade ko ɓuuri hewde agence uji wonde yimɓe liggotoɓe bureau ji fédéral ko wayno FBI en dole men ene wayno mbajinom en mbawi wasa jabade kono ene wayno ko caggal muɗum hono kanko Elon Musk kadi arti hande wi wonde ko ɓeɗo fof ɓe jabanoɓe ene wayno ko kanko Donald Trump mo rokkude men chance kadi jabtoyade pour ɗiɗon email aji donc ene wayno ko oɗo saa joni kamɓe laamu kesu Donald Trump ngu eɓen continue kuccitande segde yimɓe hewɓe walla adde yimɓe hewɓe liggotoɓe taw ko gouvernement fédéral wadde liggeyaji men ko jiiɗa ɗum hono kanko Kash Patel ɗum noon ko neɗɗo Donald Trump confirmaɗo yo won directeur FBI e nder décision mo ƴefti hande kadi wi wonde ko nomi hono biyetel Matt Gaetz yo won procureur enquête ko fate ɓi Joe Biden Hunter Biden wonde business aji ɗe wanno toon to Ukraine siftinde noon ɗum ɗo fof ko hunde enquête nonde e laamu président Joe Biden fuɗɗinode gila e laamu ko kanko Donald Trump kono ene wonde caggal mum procureur tawi wonde ko ngala seedeji gonguire gonga donc goppi kawo kamɓe noon oɗo saa joni ɓe gartiri ɗum habaruji men hande toon to Maison Blanche hono kanko Donald Trump o wawi fottude hono Emmanuel Macron ɗum noon ko gardiɗo leydi France pottital mabɓe noon walla mission Emmanuel Macron ene wayno ko mission muɗum ko ɓuuri hewde hen ko non seulement négociide walla haaldude kanko Donald Trump ko fate henna beele woni jokkodiral hakkude leyɗele Europe e leyɗele américaine continue yarude yesso surtout ko fate commerce mais surtout henna ko probléme Ukraine moɓe gonɗo oɗo saa joni mo kamɓe États-Unis e wonani hay lewru ɓe mbayli hol position ngaji mabɓe ɓe joguino pour supportude Ukraine donc e nder conférence baɗaɗo hande hono kanko président Donald Trump o fuɗɗinoma yennude Europe o wi wonde ko Europe ko kañum luɓata kam Ukraine kalisaji kewɗi e ko way noon donc ene wayno ko caggal muɗum hono Emmanuel Macron kañum hoore mum battimo e lawol wi wonde ko kalisaji ɗi Europe rokkata tottata Ukraine ɗi wona luuɓi ko kalisaji garanti ɗum noon ko alay saago kamɓe Europe naɓe mbawa bollude Ukraine ene hisna kisal muɗum par ce que so hisnani kisal muɗum ene wayno kamɓe leyɗele Europe kamɓe ko hay goto mabɓe jograni hisde e nder kadi ko fama toon to Nations Unies résolution ƴeftama wotama toon hande oɗon résolution ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe jaɓani vodde par ce que résolution e wiide mabɓe résolution ene haala hen ene condamne hen Russie pour ko kañum yani toon to Ukraine ɗum noon ɓe firti wonde ko changement
radical mo kamɓe États-Unis jomi jogi joni contre Ukraine e nder ko yalti kadi tungnade hande CNN ko reporté on kamɓe États-Unis ɓe mbi wonde ko kaɓirɗe kewɗe ɗe Ukraine hutorto toon joni pour attaque de Russie ene wayno ɓe dokki date holno Ukraine yo dartin hutorade ɗe ɗon kaɓirɗe donc ene wayno koɓe mbi e wiide mabɓe ɗe ɗon kaɓirɗe fof ko kalisaji Ukraine luuɓa pour guerre muɗum kono e nder jaabol kanko président Volodymyr Zelensky ko haali wi wonde ko omo yiɗi siftinde tan Donald Trump walla mo yiɗi siftinde américain ji kala kalisaji walla kala balle gummiɗe Amérique paaɗe toon to Ukraine wona ñamale ko dokke ɗum noon ala fof obligation mo kamɓe Ukraine ɓe jogui pour kaɓe koɓe kutorto toon ko wayno kaɓirɗe heɗade neɗɗo goɗɗo holno poti hutorade ɗum ɗum firti tan wonde ko hande ne wayno ko hakkude mabɓe kamɓe Ukraine e kamɓe États-Unis nene continue ñande fof ɓeydade bonde habaruji men hande international toon to Sénégal tungnade kadi ko fama hono kanko Farba Ngom e sehilaɓe makko ɓe goni koye fewnitade oɗo saha joni pour wayno ko dutugol Farba Ngom ñande 27 lewru février toon to tribunal jaggal mo ɓe dokkimo woni ko 2 semaines yo artu kadi ne continue wadde enquête o oɗo saha joni ko yalti e journuji hono kamɓe laamu kesum ɓen kuccitani oɗo saha joni yimɓe woɗɓe kadi taariɓe Macky Sall ene jaa hen biyeteɗo Racine Sy ene jaa hen kadi hono kanko ɓi Macky Sall biyeteɗo Amadou Macky Sall e ɗum ɗo fof koye 25 milliards ɓeɓe mbine ene majji walla kalisaji laɓɓinaɗi tawde gonani ndewani lawol ɗum noon haysinde laaɓi oɗo saha joni hono kanko biyeteɗo Tahirou Sarr kanko hoore makko ko noddaɗo ñande 27 lewru février ene wayno ko biyeteɗo Mamadou Racine Sy e Amadou Macky Sall kañum wuro mumen ene wayno ha neki ma yaltu ɗo e balɗe garoje kadi holno kañumen koyemumen potata arde toon tribunal ko siftinde on toon ko kamɓe leydi Sénégal eɓen continue jokkodiral mabɓe hakkude mabɓe Maroc pour surtout yenno jokkodiral patugal ko fati e ñawoje ɗum ɗo fof ko wayno hawnaki ko peeje mabɓe ɓe goni oɗo saha joni tawde Macky Sall woni ko toon to Maroc e kañum e yimɓe famille muɗum pour so tawi ɓe cohli nanngude Macky Sall walla artir ɗum e leydi Sénégal beele Maroc ne wawi wolde ene wayno ko kamɓe opposition ɓe ne continue hande haare mabɓe contre gouvernement et surtout yenno wiide oɗo saha joni ko laamu kesumu laamu ganduɗa kanko Bassirou Diomaye Faye kanko woni mawɗo leydi e wonde gardiɗo makko gouvernement Ousmane Sonko pour habde walla pour lebtude kala yimɓe ɓe ganduɗa ko lundiɓe habaruji men international ma jokkodir habaruji men international nawaten ko toon to Mauritanie ɗum no ma jokkodiri Fuutanke Diawo wawa rokkuden kadi walla résumé mo jogui ko fate joɗodiral hakkude kanko Biram Dawol Abeydi e yimɓe kadi jeyaniyankoɓe Fuutanke Diawo bisimilla koccodiral e jeyaniyankoɓe ngal yuɓɓinno kaɓɓodiral taw ngal kaɓɓodiral ardi ɗum ko Biram Dawol Abeydi ɗum ko ñalawma hanki wonno 23 février hitan ujunaji ɗiɗi e 25 to wuuro Nouakchott kettoɗen Diallo Moussa goto e jeeyaɓe e ngal kaɓɓodiral e micro Tidiane Niang caggal ƴettude Allah e julde nelaɗo omo jaɓe titoɗi bandiraɓe jaydiyankoɓe on mbiyama bisimilla moɗon nde wonno leydi Mauritanie e oɗo tuma mo gonɗen ene fiɓi e caɗele dowrowe ɗe ganduɗen wonti wona hay teppol ko teppi gam leydi ndi ƴellito ɓesgu ngu dakmito e ngal ɗo dingiral ngal ganduɗa kala ko wiyete aade neɗɗo en foti wawde hutorade ɗum gam wuura gurdam belɗam kisɗam kono e gardigu nguɗo laamu saabu koye baggu kaldeten hono kaɓɓodiral gam haɓade tippude laamu ngu tippude fenade fawandi e dow ɓiɓɓe Mauritanie hono ngal ɗon kaɓɓodiral e gardigu Biram da Abeydi mawɗo leydi ndi nelaninomo ndew arata muɗum muuji mum ko ɗaɓɓirde beele mo wawa hawridde e ko wiyete kaldigal Mauritanie kanko Diallo Moussa o arti e famminde yiyande mabɓe e ngal kaldigal pongal wonde ala ko fotani haalede toon min e yiyande amen wonande ngal ɗo kaɓɓodiral ala ko fotani haalede toon kadi foof yuppete yimɓe kalda ko laaɓi ko labti gam mbawa ferande koye mumen laawol ɓamtade e ƴellitade guinnu mum ala poɗɗo heddade wonande on ma ɓen joguiɓe jiyanɗe joguiɓe kuccanɗe holno leydi ndi foti mahirede jencude muɗum woni e meɗen kala ene fota wawde yiitade hen hoore mum to neɗɗo ko wiyete aade koɗɗo e ndi leydi jeeyaɗo ndi ene fota wawde hutorade naftorade tina kaldigal woodi kanko Biram Dawuda Abeydi nde wonno eɗen gandi keewal kam e Mauritanie nabɓe koye makko wondi firti ko keewal ene yaadi e miijoji makko jeeɗɗi makko ceggaɗi tawa ko kaɓɓodiral ngal o ɗowi ngal wallodiri e makko o wawaɗi tambade o huccitini ɗum e aduna
kono huccinum kadi e Mauritanie mbawa famde tigi janggo so tawi o heeɓi laamu ngu wonko ko wawi gaynande en koye nder ndin mbaadi hawra kam ene famodiri noon ko wonduɓe e makko ɓe ardiɓe hono kaɓɓodiyal ngal yo ya o noto ɓaydi o noddama yo ar noddude saɗani saɗi kay ko noddude noote musidɗo moon Foutanke Diaw ngam radio Jowol Sare. Foutanke Diaw a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en jokkodir kadi hono Abdourahmane Guissy gonon jahannoɗo en toon to Belinaɓe ƴeewen kadi hol élément mo addenen ko fati e jokkodiri ɗe waddi toon. Abdourahmane Guissy bisimilla. bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare eɗen ɗo wuuro men Belinaɓe eɗen kawrito hen ay formation hono COSDA joni ma jokkodire goto e formateur uji ɗi o wawa haalande on hoko woni e ñalawma bisimilla ma musidɗo. assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh mi salmini on onon heɗotoɓe foof min ko Ousmane Youssouf Gueye mbiyete komin addi coalition des organisations de la société pour le développement en Afrique wiyete ko COSDA jogui ko objectif o ko yidde wallodirde nos coopératives et les associations et les GIE wonɓe nder duude Baba Adama nde surtout ici en Mauritanie ko fate dande maayo ngo foof e wonɓe Nouakchott e wonɓe dans toutes les villes pour walludeɓe ko fate holno ɓe mbawi wadde haɓe mbaɗa bien organisé ɓe gona autonome ɓe mbawa liggorade kayitaji guila e rapport financier plan d' action rapport narratif ɗum ɗon foof min ballaɓe hen par ce que min teskima aɓe jogui caɗele kala ko fate administration ɗum ɗon ene waɗi systéme momin jogui tan simple momin mbawi walludeɓe ɓe mbawa famde holno ɓe mbawi liggorade ɓe mbawa développade. mi nani joni aɗa haalɗo en COSDA mbiyata COSDA ko ɗo tan e nder Mauritanie woni walla ala en yalti Mauritanie. COSDA ko international eɗen jogui 15 leydi nadde e COSDA aɗa keewi ne waɗi Burkina waɗi Mali Sénégal ne waɗi Burundi ne waɗi Niger ne waɗi Togo ɓen foof jeeya koye COSDA ɓeɗon leyɗen ndentiniɓe ko pour wawde wallodirde e aussi janggo e jaam so tawi comme par exemple leydi sohli hunde taw ɗeɗon leyɗe mbawi rendude balla leydi sohlude e ballal ngal ɗum ɗon woni objectif COSDA. Abdourahmane Guissy radio Jowol Sare. Seydi Guissy a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men e ɗemgal Pulaar gasi haalaɓe hande oɗo journal haldanomin ko musidɗo moon Amadou Touré en mbawi wallodirde Foutanke Diaw e Abdourahmane Guissy yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.